e nder ɗi lebbi tati arani nde hitande ɗo telen siwil ɓe temeɗɗe jeeɗiɗo warama e nder piyanɗe dronaji ko ɗum holli e nder cimtol Tom Fletcher cukko kolaɗo kuuɓal saldu toppitindu neɗɗanke oni fayin o hoorejo no sikki o fitina fuɗɗaɗo gila lewru nayaɓuru hitande 2023 hewti sa'i katawata mofte windere nden waɗali ko hani waɗude kon fi alhaali Sudan. UNICEF kañum no wi'i 80 e nder temedere wel en fuu ɗi fitinaji ko waɗiraɗi drone ji. Fayɓe 150 e jowo lorrike e mum e nder ɗi lebbi tati sakkitiɗi. Eva Indus ƴettanowo kongol oni to Sudan no holli ɓe fayɓe lorriɓe ɗi fitinaji ko wona ɓe hewtede wanoka maɓɓe ka luumoji ka hoore laawi ka takkoduɗe jangirɗe ma ka binde labutaniji nde hare wonude hakkunde ɓe konunkoɓe woni sabu mayugo yimɓe ujune egguɓe ko ɓuri miliyonji 11 tele miliyonji 34 no foddi e wallitede ko ɗo fitina ɓuri e tiiɗude e nder mofte windere nden ko ɗum ɓeydi o hoorejo UNICEF e biol pam toppitiɓe fi nyamduji ko ɓuri miliyonji 19 no wondi e caɗele heege muusuɗe.